Jam hiire men bandiraɓe tedduɓe, jam hiire kirɗon, on calminama bandiraɓe, on juurama gonno fu yo jam won ɗo. En garti kadi e yewtere meɗen nde gonnoɗen e muɗum e dow kanal men Sow Polo TV. En puɗɗinoma ɗo deftere men nde wiyeteno Baaba Joom Jawdi e Baaba Basɗo e kuɗol Robert Kiyosaki dawla denduɗo Amérique. En ɗo wiyano yewtere ɓen noon nde yewtere tati ndownoɗen ɗum koto Robert wi hoteɗo baamuji ɓen ɗum o wi ena andi kam wawa haalande mbo wonde watti liggaɗo yoɓetaka hay mbuɗu hoti tan o deƴƴi e continue kanko e Mike eɓe liggo e société Baamu Mike ɓe goni ɗon eɓe golla jonte tati ɓe joɓaka eɓe goyano seeɗa ɓe joɓate joni kam ɓe batti gollude ɓe joɓaka. hade men nadde yewtere he ko hunde weyetende raddat fiiɗe, woni jaɓɓugol neɗɗo hunde arde muɗum ko ɗum woni ko desnata walla ko hollata gurdam muɗum garo jam. ten ko liiru tan joni aɗa wawi hunde ara e maɗa taw ko yeru hunde nde hewani wadde dañaɗo occasion taw sa jaɓɓirima ɗum no hannirni tan gurdam ma wodat no waɗi banggal faggudu yaajede arata hen walla hunde mettude ara e ma sa renaki tan no jaɓɓorta ɗum ni ɗum bonnat gueɗe ma foof. yeru tan ɓe mbasa yiɗɓe mumen tan neɗɗo mo yiɗno wasa gurdam on tan hanti waɗa découragé tan hanti wano ko boni ni hoto fewnuda e hunde nata jogade coftal wawi tan neɗɗo mo gandanɗa hoorema sellani ni woppa projet ji mum fof bona jooɗi muɗum walla kadi mbayraɗo yaha tan ha keeɓa occasion no keɓɓorɗa occasion o ne ko ɗum woni ko desnata ko gurdam ma garo jam. ɗum noon ɓe continue kamɓe Mike e Robert Kiyosaki eɓe golla jonte tati ɓe jiyani baamu Mike ɓe nanani ɗum timmi jonte tati tan ha baamu Mike nadde oto muɗum ari bitikaji ɗo eɓe golla oto o dari tan baamu Mike yalti hen Baaba Joom Jawdi o naate bitiki he tan tuɓɓi to crème glace en yeyete o hoccani cohlonkon ɗiɗo goto fu gotel o wi sukaɓe gari jehen jandoɗen seeɗa ɓe tuɓɓi jardin ngaji joɗteɗi nder wuro tan kiɓɗi ɗon ɓe jooɗi kanko babiraɗo o wiɓe hono way noon hono golle mbay hono gollede hono gollode yoɓetake way ene weleni ɓe mbi ene weeli o wi ene moƴƴi anti o holli tan o welti hen kanko babiraɗo sukaɓe mbita min gandi tigui won feere nde o fewjanta amen mboɗo yiilo o weddade jawlu o wi joni noon onon sukaɓe de golle mon ɗe jooɗi kam mbiɗa sikki tan on paami ko jiɗmi jangguirde mon ko kadi gandon tan ko janginami mon ko nafoore mon onon mi yiɗa janon e jawlol gollode tan gurdam muɗum ha to haaɗi ene golla tan yoɓe lewru so yoɓama tan ñaama ha gasa kadi fada lewru wondu mi yiɗa janon e ngol jawlol mi yiɗa gurdam gurdam honono oɗo debbo secrétaire am o biyeteɗo Martin gandanɗa hoorema duuɓi jeeyi ha capanɗe 5 pawi nani golla ɗo golle muɗum ene waɗi fayida ala jawori kono noon hay ñande aset ko ɗo ranga taw jaggaran o fada ha o yetto kam o addanami kewuji kewɗi e yontere he foof so addani kam ɗum saaji ɗum welami saaji ɗum mettami kanko noon ko kanko suuɓi gurdam makko wurdude ni de min noon mi yiɗa nguuron hon gurdam makko konti noon tan oɗon jaaha tan oɗon liggo lewru tan har gurdam haaƴi mi yiɗa nguronɗam gurdam kam sukaɓe keɓti mbi Martin kay kañum ko debbo kormaɗo nani ɗo yiɗa yaade no wojja ari ɗo eno liggoto ma ɗo ne heɓa salaire mum sorori
debbo kormaɗo kanko babiraɗo wi ala wonami hoolakemo de min kam mbiɗa hoolimo mbiɗa hoolimo no feewi kay jiiɗi weede moon tan ko suɓo ngo suɓingo ewo hanno taw suɓanemo gurdam makko suɓgo ɓorgo ngoɗo ko suɓi ko wona suɓande fewnde e wawno woorde gurdam makko ɓurɗam ɗo nemade taw wona yaade tan lewru fof golla so golle darema tan gueɗe fof jeeɓima o wi noon kanko babiraɗo o wi joni noon onon kam on jiiruɗon joni mi yoɓa mon leer fo 25 centi oɗon gandi ko sappo jaɓanno mon joni ɓeydan mon hen cowal e feccere mi yoɓa mon leer fof 25 centi eko mbiɗon hen sukaɓe mbi tan min ƴeewodir min gandi ɗum ɗo kay ko jawlol bongo min mbi no min jiɗa o wi jam ɗum no wona 25 centi e leer goto ɗum mbiyon yonani mon ɓe mbi ala wi e wadde waɗnimo mbuɗ dollar e leer ɓe mbi min jiɗa o wi jam on jiɗa on ɗum ha joni ɗum homtani mon wadde joni waɗan mon leer $5 eko mbiɗon hen te kalten ɗo ko hitande 1956 nden hay gorko mawɗo leggotoɗo heɓata leer $5 sukaɓe ɓe ƴeewodir tan ɓe jirli ko ɓe mbi min jiɗa tan Robert wi o moƴƴini sanne o moƴƴini joni noon sukaɓe mbi de baaba o haalata nde haala mbuuɗe en ha yettini buuɗi 5 kamɓe fof hante ɓe darde nde noɓe gonirni muusiɓe affaire o woniriɓe hunde sattonde yewtere nde eɓe kuuli yewtere nde ha kamɓe noɓe jaggirni goto fof jaggiremo mo glace ɗum wone woocade wone woocade no sama jooɗe mabɓe ren kerem glace o ɓooyi joga ɗum seeɗa sa muccani tan woocot wone woocade tan wolton sama jooɗe mabɓe hakke no toɓe goni ɗon wayi wonirde ɓe hunde mawde tan wayi hulɓinade bamumay ko neɗɗo joom heeɓa neɗɗo jogueɗo kul mo ƴewata tan kula hanti tan kamɓene eɓe jerla ko tan kerem glace en wolto jooɗi Robert wi ɓe on tinnima ɗum weeli kam sanne weeli kam on gueɗe mon ɗe jooɗi kam sanne kanko bamu Mike o andi tigi wonde ko famminannoɓe ko e darsu maɓɓe gidano winoɓe ko al agniya joomen jawɗele gollirta gollata golloyoɓe golloyoɓe joom jawdi gollata golloyoɓe joom jawdi jogto jawdi nden gollan ɗum joni noon kanko bamu Mike wi sukaɓe golle mon jooɗi peewi jokki golle kadi ko janginan mon ko ma nafmoɗon onon ko mon ɗon noon o yiɗi addande ɓe darsu gidano eɗen mbiyen darsu goo o ko joom en jawɗele gollata gollayoɓe joni noon o addane ɓe darsu ɗiɗaɓo o wiɓe yimɓe kala e nder windere he ene jiɗi dañde jawdi e sababuji ɗiɗi kala neɗɗo gonɗo aduna he jiɗgol mum dañal ko sababuji ɗiɗi tan goni caggal muɗum sababu giɗan o ko ndereru neɗɗo fof ne yiɗi jogade galleji jogo otoji jogo nayi jogo beyi jogo fof ene yaha no yirlo aduna to wela fof yaha waɗoy toon foftere muɗum arta ɗum ko gueɗel gotel ndereru gongel ngel noon ko kulol kala gollowo liggey ɓa tan kay ko jaggi koye liggey lewru sa ari e muɗum wi ɗum so golle maɗe darema hono mbaɗata tan heewide makko mi yiɗi yo golle goɗɗe somi mejto tan somi ala golle tan mbeɗa jogui famille mbeɗa jogui sukaɓe mbeɗa jogui jiknaɓe mbeɗa jogui suddiɓam somi gollani tan min mayat kanko babiraɗo joom jawdi o wi yimɓe fof e nder aduna he sababu mum jiɗgol dañal ko gueɗe ɗiɗi ndereru e kulol ndereru aɗa yiɗi jogade ko heewi kulol aɗa hulli sa ala hay hunde ka maayowo ɗum woni darso makko ɗiɗaɓo o wi kono noon kanko babiraɗo joom jawdi o
o wi seernde hakkunde alɗuɓe e wonɓe hakkunde wonɓe ɓe ngalɗani mbasani e wasɓe ɓe seerndi ɗumen tan e ɗiɗo sababuji ɗiɗi yedde dañal ko heɓɓugol ngol ko wiyete ko raddat fi'il sa ngad kulɗande sa ngad nderɗuɗande aɗa reerɗi aɗa yiɗi dañde jawdi ɓaadi ka neɗɗo mo ganduɗa hoore ma beyamtan ɗo liggey beyamtan ɗo faggudu no jiilortoɗa liggey ni e neɗɗo goɗɗo mbo ala moyen no yilorto nek ɗum seerndeɓe joom jawdi o no yilorto jawdi ndi e gonɗo hakkundejo o mbuni mo wona jarga mo wona basɗo e gonɗo basɗo o goto fof ne heɓɓorto ndereru muɗum o ha yiɗa dañde ko ɗum seerndeɓe kamɓe ɓeɗo tato woni tan ko joom en jawɗele ɗe mbaɗata ƴewta ko hon jibinore jawdi jogo hono ɗum laabi kewɗi renden jawdi waɗa e banque ɗeno ene daña hen gañari walla renden sooda bitika uddide bitikaji ɗin jibinana ɗum walla sooda hectare uji rema ene yeeya suko soñanteri heeɗi jibinana ɗum ko heewi mbo ala noon woni basɗo o walla hakkundejo o ko ɓuri heewde e maɓɓe jogui tan ko doole mum ene yeeya doole ɗe ñande fof golla ha jippo so lewru maayi heɓa seeɗayal muɗum nder ɗen balɗe 3 balɗe 4 ñaama seeɗayal kala kadi wona yiwnade kala ndiri en ƴeewata lewru maayata ko woni tan jaha ngara e letere e oɗo darsu ɗiɗaɓo mbo Baamu Robert en rokki ɗumen o wi ko liggey lewru ɗum wona dañirgal ngal gandanɗa hoore ma en waɗi yakar en waɗi hoolare en ƴeewi tan joni ko ɓuri hewde liggotoɓe jomum liggo ha yaha retraite soko fawni so joni balɗe seeɗa dawani tan ala ko natanta ɗum ñande liggey muɗum dari foof ma ƴeewat ƴettude dépasse ko hono ɗum ɗo woni ko gandanɗa hoore ma Robert Kiyosaki bamuɗum mbo wiyata baba joom jawdi bamum Mark ko yiɗno rokkude ɓe hono no darsu maɓɓe ɗiɗaɓo guidane o ko alɗoɓe gollirata doole ngam heɓde jawdi darsu maɓɓe ɗiɗaɓo o ko yimɓe fof wonɓe aduna rokkata ɗumen yiilade jawdi ko gueɗe ɗiɗi gotel hen ko ndereru gotel hen ko ndereru yedde dañde innam adeno ina taga yedde rendinde ɗimmel ngel ina taga kadi kulol so wiyama tan hande seɗe moole Allah leydi en waɗe ambarigo goto fof yimɓe fof ñeero gona rendinde sakuji wonno mbiyata soko ndendinani hon tan mayat ko joom en ɓesguji ko joom en galleji il faut jomum en ndendinano galleji mum en hunde ngol kulol e ndereru yedde jogade ko heewi ko ɗum woni darsu ɗiɗaɓo mbo Baamu Robert en rokki ɗumen eɗen kanɗo yewtere nde juutande bandiraɓe kala ko jogiɗon hen kon paamani oɗon mbawi wadde e commentaire uji he na en mbawa jabade mbason yejjidde wadde partage vidéo o mbason yejjidde kadi wadde abonné e canal he on calminama on beltanama on juurama to jam woni fo yo taw oɗon ɗon kala to gonɗon kadi yo jam won ɗo on bandiraɓe tedduɓe musidɗo mon Oumar Amadou Kiri on jarama.